coftal ɓallimen Aissatou tedduɓe on calminami kuɓal on jaɓɓama inde yewtere coftal ɓalimen alet hande kadi jokkata haalde haala fijuji mawɗi adunaru to Paris ko inirte Jeux olympiques ɓuuri yontere noon ko ɗi fijoji puɗɗi hol taskuye mon e darde fijoɓe Afrique naaɓe e ngal potital mangal won heɓɓe DCW won jooɗiɓe walla mbiyen won jaltuɓe won kadi jokkoɓe kawdire mumen holɗama muye mon wonande fijoɓe Afrique naaɓe ngam yewtidde nde toɓɓere tedduɓe en jadati Mamadou Fall e Moussa Oumar Bari e ɓoggol ngol noon ma en jokkodir e Amadou Barba gonanɗo en to Paris ko ɗum woni toɓɓere nde jewtidɗen bisimilla ko adi fofof noon ko jewtude heɗɓe karallagal ngal ko Sara Doumbouya e Malang Sonko bismade kadi yaadiɓe men e nde yewtere hande noon Arouna Demarani ni jogui gantu Dieynaba Sow kañum wona coftuɗo binmimo walla mbiyen yo Allah sellin e nde yewtere jaadeten mi haali ɗum ko e Mamadou Fall Sidi Fall a salminama a salmitama Aissatou Ly Moussa Oumar Bari anni a weltanama a salmitama Aissatou Ly heeɗiɓe RFI fulfulde calminama ɓe mbiyama bisimilla mabɓe e taskaram coftal ɓalli men Amadou Baro Ba kañum nani e ɓoggol ngol Moussa Oumar Bari mi accuma mismoɗamo ko noon jaati en jani toon to Paris lamorde leydi France Amadou Baro a salminama Moussa Oumar Bari mi salminima mi salmini wondiɓe ma jaam woni to gonɗa yettude Allah alhamdulillah mataw aɗa nana ko ganduɗa kañum woni alhaaliji gonmi koye nder stade de France oɗo saharo kalten ɗo dogdu woni e waɗede worɓe e rewɓe ɗum waɗi alhaali o ana rewi lawol e nder leydi France ko noon jaati Amadou ina wayno koye on ɗon alhaali kalten woni Jeux olympiques ina wayno aɗa tawe e o saha to stade to France e nder Paris holno fijoji olympique ɗi gontiri toon hannde noon jaati Moussa Oumar Bari a salminama en calmini kadi heeɗiɓe ɓe mataw mbiyeten tan oɗo saha no mbiɗa ni eɗen ɗo e stade de France mo ganduɗa woni koye hakkude Paris hande subaka noon e oɗo stade ha joni ɓiɗɗo Sénégal biyeteɗo Louis François Mendy o waɗi golle lobɓe e fannu o dogui métre uji temedere e dow majanɗe 13 ɗum ɗon noon waɗi ko ganduɗa kañum woni ko golle pattam lamiji ɗe waɗi ngupol gu ɗum waɗi o woni arano e guppal makko ngupol gu Moussa Oumar Bari hokkimo yawtude ɗiɗaɓal timmode e on fannu Amadou Diaba heɓunoɗo desewal e fijoji olympique Tokyo hitande ujunere temen jeenayyi e capanɗe jetti e jeetati kolli wonde so Louis François Mendy tinnima seeɗa omo wawi heɓude ko ganduɗa kañum woni desewal mawgal e ɗi fijoji olympique hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi woni ɗum ɗo e Paris ko hande o holliti ɗum hoolare no tama ɓeydi o ardiɗo santar ɗo Louis François Mendy hebla to Dakar ɓiɗɗo leydi Sénégal goɗɗo biyeteɗo Cheikh Tidiane Ndiaye omo woni e dogde o saha ɗo kalten e nder oɗo stade mo gonɗen Moussa Oumar Bari Amadou Baro Ba caggal nde Louis François Mendy dogi o suuti kongui beela aɗa yiiya yeeso makko ɗaminare wawde ha hande artirde hunde e ngol ɗo doggol o yawi yaltude e stade de France caggal ndew heeɓi ngupol ngu mbiɗen joni joni ndew heeɓi ɗum wonno eɗen gandi no woodi nokku biyeteɗo zone mixte ɗo ganduɗa kamɓe dogoɓe ɓe kala nde ɓe mbaɗi koye mbaɗato ha gayni ko ɗon ɓe poti yiidude e jeyniyankoɓe ɓe jewde e mumen kanko noon o kesani yiidude amen e ngol ɗo minen foof min paadiɓe toon jeyniyankoɓe leydi Sénégal no tawano e jeyniyankoɓe leyɗele ɗe foof kono min kesani haaldude makko ɗum waɗi min jiyani yeeso makko min jiitan kam ko timmal ko min jeeyi yeeso makko dal ko fayida mawɗo ndew dogata nde kadi o waɗi ko foti wadde ko hay nde hollita kanko fooli o hollirani ni e yeeso makko ko poɗɗo mawnide ɗum kono no gasata o miijoto ko ɗiɗaɓal timmode walla e timmode e nguɗo folotiro fijoji olympique 2024 Amadou Baro Ba daɗodiral e fannu goɗɗo ko e lumbere hanki goto e ɓiɓɓe Guinée waɗi ko ina haale woni golle mawɗe o wiyete ko Dieynabou Joli o yettete ko Ba o waɗini Guinée teddugal mawgal Moussa Oumar Bari e yeeso adunaru ndu fof hanki to Paris Défense Arena ko stade gonno ɗo e nder leydi France Dieynabou Joli Ba heɓani Guinée ko ndi meeɗa heɓude e fijoji olympique ɗum e lumbere métre uji 50 e dow RFI hande en keɗimomo jinnaɓe makko kañum e ardiɓe lumbere to Guinée weltare nde ɓe jogui e golle lobbe ɗe Dieynabou Joli Ba waɗi jinnaɓe makko kolliti wonde ko golle mawɗe wona tinnare e wakkilare no joga suka goɗɗo Moussa Oumar Bari mo duuɓi 17 ngol ɗo on ko ɓiɗɗo Algérie o waɗi golle lobbe hande kañumne
ko e fannu gymnastique dewdude e sawru ɓalli dilli sanne hannde Moussa Marbari to Stade Français o wiyete ko Kayliya Nemour ngol woni aranol makko e fijoji olympique o heɓi desewal kanŋe e oɗo fannu o heɓani ngal desewal ko leydi biyetendi Algérie. Ko noon ko Amadou so tawi yakare no daña e Dieynabou e Kaliya Nemour to Côte d'Ivoire ɓe ganduɗa ɓiɓɓe leydi ndi gondi e meete immade ɗiɗo fijoji olympique. noon jati on kabaru ne en keɓimo e RFI hannde subaka ko caggal nde ɓiɗɗo ndin leydi biyeteɗo José Marie Talou tawaɗo e athlète ɓe kelduɓe leydi Côte d'Ivoire o heeɓi barmande e saaha nde ɓe doganno hanki ɗo Stade de France yakare mawɗo no ɗaminano e makko caggal nde o heeɓi polgu e ɗiɗaɓal timmoɗe kono gueno ñawani José Marie Talou duuɓi 35 ƴetti dese kewɗe ko adi ngo fijo olympique hikka e yeru e 100 métre omo tawano e tato ƴettuɓe desewal to Tokyo wonno e hitanduji najiɗe nogas e goho to Londres kadi leydi Angleterre hitanduji najiɗe 17 kanko ƴettuno desewal kanŋe e athlétisme e fannu dogdu hikka wattindi folde ko ɓiɗɗo Amérique biyeteɗo Shakari kañum e Shakari Richardson e biyeteɗo Melissa Jefferson ɓeɗo ɓe kokkama dese mabɓe joni ɗo kaleten ɗo ko wona ɗum Moussa Marbari hannde athlète ɓe Afrique tato woɓɓe jawti ɗiɗaɓal timmode e o fannu ɗum ko Afrique Sud naaɓe ɗiɗo goto wiyete ko Regey Joseph goɗɗo ko Jeney Geldens Hoyes kañum e Maroc najo goto no wiye Noura Enedissa ko ñande talata arowo o timmode ngo fijo e o fannu fijete ɗo e Stade de France. Amadou Baro Ba en keddoto ha joni e alhaali ɗi fijoji olympique kono ka jahaten koye dingre ɗe kalen e alhaali o ɓiɗɗo Algérie ina wayno dikko o waɗi holko gartanta min e on ɗon Algérie najo biyeteɗo Imane Khelif. no mbiɗani duko mawngo waɗi hen caggal dingirle ɗe ɗum o wiyete ko Imane Khelif duuɓi 25 ko duko na mbiyen ka haala fuɗɗi ko e nder dingiral ɗo waddanno boxe hakkude makko e italinajo biyeteɗo Angele Carini nde o pooli o italinajo neɗɗako makko surta gonal makko andama hay so tawi ala fof ko laaɓi hen tafon omo tuuma wonde debbo e gorko ɗum addi mette e suno immorade e adunaru ndu fof ko adi fuu ko hoorejo Algérie Abdelaziz Tebboune kañum jinganimo hokki balla leydi Algérie fewde oɗo suka debbo kono Moussa Marbari eɗen wawi wiide ɗum wirtima keeri Algérie e ɗi France saabu Joan Rawlings anglais najo tawaɗo e winduɓe defte wiyaɗe Harry Potter hollude mette muɗum e ɗe tuume Elon Musk Giorgia Meloni wo hoorejo jagorɓe leydi Italie kañum e Matteo Salvini kaali hen ɓe kolli mette mabɓe Moussa Marbari ko sikkano ko ni waɗi hay Donald Trump hoorejo kiɗɗo Amérique tawaɗo e ƴamoɓe leppol laamu Amérique hitande hikka haali hen ngam wiide alhaali o wonti alhaali adunaru e alhaali politique Imane Khelif wonti gandaɗo no feewi e nder médiaji renduɗi saabu oɗo alhaali na mbiyen ɗe tuume ko fawa e dow makko heewɓe kolli balla maɓɓe fewde e makko DJ Snake Riyad Mahrez Ismail Benacer e woɓɓe no nangani Imane Khelif duuɓi 29 Amadou mbeɗa jogui namdal saabu a haali haala Cheikh Tidiane Diouf joni fuɗɗode nde mate o dogi walla o suwata o ko heen ɓe ngoni ɓe cuwa taw dogde nde jaltanmi e sata par ce que bayde gonmin koye direct komi jaltuɗo seeɗa pour mi wasa leltinde alhaaliji ɗi walla briuji ɗi mbasa heewde e ko ganduɗa kañum woni direct o kono koye série ji mabɓe o woni koye série numéro 3 ko kamɓe ngoni e heblanade ni joni ni ɗo kalten ɗo ɗum woni 4 métre métre noon jadi ko doge wayi kanko koye dogal koye rogere ɗimme tataɓere nde o tawa kanko Cheikh Tidiane Diouf mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi Sénégal noon Amadou Baro Ba mbiɗa andi hannde a haalaninomi nane wonde gonɗa koye heblade faade e fijo anne weltanade hannde ñalawma Sénégal naaɓe hannde ko kañumen teddinira fijoji mawɗi adunaru ndu ɗum noon jimowo Youssou Ndour ene hani fijde toon to France a jarama Amadou Baro Ba a jarama Moussa jarama ñu bokku xalaat bokku gis-gis bokku yéene sans frontière boole sunu am ci liggéey nañu daje bañ a xajal kenn sunu diggante waratuñu nangu kenn ñëw di ñu féewale bul jiite réew foog ne la fa nekk yow yaa ko moom nit bu dëgër eyo on woni eɗen mbawi wiide Youssou Ndour e jimol Africa
min beltanima hen noon dendagal heɗotoɓe nde yewtere coftal ɓalli men min jarrimo kanko Amadou Barba gononɗo en toon to France dewintoɗo en kabaru fijoji mawɗi adunaru min jettimani Moussa Oumar Bari mamin gartu e ma kono joni en dokkat Mamadou Fall koɗo men kañumne adda yiyande muɗum fijoji ɗi ɓami hande timmi yontere ko ɗi puɗɗi kono eɗen mbawi wiide ha joni Afrique ɗama muye jogonoɗo e fijoɓe ɓe ɗo saaha mi erima hisade ko heeɓa e DCW mbeɗe wawi wiide so timmi sappo ko hen haaɗi e banggue mum France kañum heeɓi 4 diwi ɗum ni saabu mi darani kono nde battinimi darde ko hedde ɗon eɗen mbawi wiide 43 Chine kañum ene yaari e 44 États-Unis kañum ɓuuri hewde DCW ɗi heeɓi 68 an holno jiruɗa darde Afrique naaɓe hewɓe mbiyama jooɗima ɗum hollita tan wonde ko sembe potani sabu ɗum so en ƴeewi a haali joni France tan ko dañe DC sa ƴeewi sa rendini leyɗel Afrique fof dañani ɗum ɗon noon hollita wonde ko eɗen poti heblade kadi koye men no feewi so eɗen ko fati e batte Jeux olympiques sabu ɗum ko aduna fof rendata toon te ɗum kadi namdi ko jomum heblano hoore mum ha no foti ni kono noon so en ƴeewi ko fati e batte no mbirɗa joni ni ko Afrique ko dañi ko ma en mbi so en ndendini fof ha joni eɗen ponno dañde ko ɓuɗɗum kono noon so en ƴeewi kadi so en ƴeyti kadi Afrique kadi dañi hen wone hikka sabu ɗum sa ƴeewi keppu mo mbaɗo no Nigéria woni équipe baɗowo basket rewɓe ɓe hande koɓe dañi ko Afrique mera dañde ɗum e Jeux olympiques ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ko muñari moɗon andi nde ganduɗa Afrique ina foti weltade hen no feewi kono no mbirɗani tan kono son ƴetti Afrique foof no rendini eɗen mbawi wiide ko patnoɗen ko hande ko en keɓani ko ganduɗa ina weltina en no feewi en jii kadi e banggue judo ni hande fijoɓe France naaɓe mbaɗo no teɗirina hande ko waɗi e banggue judo Afrique naaɓe nde yontere kala no min kaldi e Amadou Barba wiyata ko athlète ɓe jooɗima walla ɓe jalti ko ɗum teska e banggue judo o haali ni haala Mbagnick mi anda so tawi o arti hen woni Mbagnick Ndiaye taw o wino ma on fettide e adversaire makko on haaɗi ko jeetataɓal waɗanno ko judo e banggue dogdune ha e banggue lumbugol o haali haala fijowo wona Sénégal tan saabu Guinée ko hono noon holko haaɗi hande Afrique naaɓe donki tigui rigui hebde ko hirodiroɓe mabɓe keɓata kanko Amadou Barba o yewtidi e eltowo judo o taskima holko haaɗi Afrique naaɓe woɗɗoyde keɗoɗen mo garten. Ce qui manque, c'est les bases, donc les fondamentaux. Ko ɓe ŋakkira woni gila e puɗɗode ɗo ɓe nangiti ha tiiɗi ene waɗi kadi ko hewɓe jejjitta woni fannu hakkille o jogade hoolare hoore mum e kawgel baŋel ni ene jeeya e ko hokkata kaw e jogade cuusal ina laaɓi kay tawtorede pottitte mawɗe ɗe hakkunde leyɗele ɗe ene nafa ɗum ene jeeya peeje elto fof tawede pottitte hono ni ngam mahde hoolare comme les compétitions pour la mise en confiance. eyo humpidde tan tedduɓe eɗen kalano haala Cheikh Tidiane Diouf joni noon o dogi kono ene wayno o ari koye jonde ƴoyoɓere nde ko janɗo ni tedduɓe min goni e ƴewde Amadou Barba ene haalantuno min haala makko en jokkat en keɗima Mamadou Fall ko taskotoɗo walla mbiyen tan eltowo judo haali joni wonande Afrique naaɓe holko haaɗi ɗumen hebde DCW o andini wonde Afrique naaɓe tawetaki pottide mawɗe hakkunde leyɗe e leyɗe ko ɗum mateɗen mbawi wiide ko noon woniri eyyi ina wawi wonde hunde nde ganduɗa ina taga hande Afrique fotani walla hollitani darde mum no fewi ko fate batte Jeux olympiques saabu ɗum so en ƴeewi o mo ganduɗa ko kañum woni Mbagnick Ndiaye mo Sénégal
aɗa andi o darde makko ko darde moƴƴude wonno ko fate batte ha joni ko faɗɗa ko ganduɗa kono woni batte judo kono noon ƴeew darde nde o yeehi jeux olympique saabu ɗum yimɓeɓe ko panno e fandare makko o hollitani ɗum sa ƴeewi tan so en ƴetti ɗo tan e Sénégal hande ko fate batte judo holko jiiɗen hen ko ganduɗa ina ligga hen no fewi ha ko ɗum saabi waɗoɓe judo ene gummoɗo ene jaaha e leyɗele caggal leydi ene mbaɗoya ene portoya toon e yimɓeɓe ganduɗa ko katanteɓe molnade aɗa andi jeux olympique no mbirumi ni neɗɗo yahata toon wiya yeehi ko yahata ko janggoyde jeux olympique a fewnata hoorema mbajanoɗa hoorema ha daroɗa jaaha jeux olympique saabu ɗum ɓe tawata toon ɓe ko yimɓeɓe ganduɗa kañumen ko waɗɓe ko dari ɓe kebli ɓe gayni ɓe dari eɓe paɗa saabu ɗum ɓe toon wona ko janguete kala jahowo toon jahata toon ko no tubakoɓe mbiyata ko ma daña niveau woni on daña mbawka jaha kollita toon mbawka ma kono noon so tawi ade heddora ala niveau sa yeehi toon artat min noon ɗon Moussa min mbiɗa serti yiyande e Mamadou Fall sabu hande sen ƴeewi baɗono Imane Khalifa goɓɓodirowo kanko arti to ummori koye saare to Algérie hande omon ha e jogori tawede ɗiɗaɓal timmal e banggue goɓɓodiral ngal o waɗat kono kanko to adori to wonno ko gurel ngel ganduɗa hay goto anda eyyi kono ɗum haɗanimo hande yettoyade tolnade ɗo yettiɗo eyyi kono noon caggal ɗum ƴewata ko o heblanimo hoore makko no fewi saabu ɗum sa ƴeewi o mo ganduɗa kañum woni Jean-Louis Louis François Mendy mo Sénégal sa wiyama kanko ɗo fuɗɗorino ɗo ha hande ɗo tolni ɗo ko ƴettoɗo mo ganduɗa ko eltowo mo ganduɗa wona Sénégal najo eltowo mo ganduɗa ina faami no fewi ko fati e batte athlétisme ko on jangguintamo oɗo saaha ko ɗum tagui sa ƴeewi ɗo fuɗɗorinoɗo eɗo wonɗo joni jeyata ko hunde nde hankkadi no tubako mbirta évolution woni omon yara hen yeeso ina yiya hen saabu ɗum aɗa andi hunde nde aɗa fuɗɗorade ɗo ganduɗa ko hunde no fuɗɗortoɗa ni eɗo gaynirta ni jiiɗata saabu ɗum foof no mbirumi tan kono jomum heblirte ni tan ko ɗon résultat o yaltata ko fati e batte coftal ɓalli mbiɗa sikki ɓeydu tan seeɗa ko par rapport e ko oɗo haalata ko Mamadou Fall won e fannuji goɗɗi ganduɗa to banggue coftal ɓalli ina kaani e hande heblede sa ƴetti ko wayno scrim sa ƴetti ko wayno tir à l'arc eɗen jogui hen atleɓe walla eɗen jogui hen yahanɓe to banggue Afrique kono beele ɗum ɗon ina waɗe e nder Afrique walla compétition ay manam hirodirgol walla poɗdirgol muɗum ina waɗe ɗo e nder leydi Sénégal sen ƴetti en keeɓi poɗantoɗo walla mbiyen mbaɗo tir à l'arc ɗo e nder Sénégal beele compétition ngaji mum ina goodi ɗo e nder Sénégal walla so tawi saɗa waɗa compétition est ce que mo mbaɗɗetoɗa o walla so tawi aɗa waɗa ɗum tawi an keploɗa tan ko pour tawtorede fijoji jeux olympique sa ƴeewi hande mi tottuma tan yeru goto sa ƴeewi ligue des champions africaine hande hol club aji ɓurɗi wawde feere ko club aji arabeɓe ɗe holko saabi par ce que saabu kamɓe heɓe mbaɗi no fewi ɓamti no fewi football fuko koynguel o to banggueji mabɓe enen ɗo ɓowani ko rewɓe mbatti fuɗɗade fettede nokkuji goɗɗi walla fannuji goɗɗi to banggue fijoji ɓowani ko puɗɗi waɗede wadde fijoji hande mbaɗateɗi e nder fijoji olympique ɗi ganduɗa Afrique ina daña hen yahanɓe ɗin fijoji ina kaani heɓede e nder leydi kala taw leydi kala ina waɗa ɗum ina fooɗodir ɗum hakkude maɓɓe e leydi ndi woni jibinaka ɗoni kono hande Afrique du Sud ene waɗa hen golle payodinde Afrique du Sud fijaka sen kono ene fija e nder leydi maɓɓe ko ɗum mbimi il faut que d' abord compétition mbaɗateɗe manam mbaɗateɗe e nder fijoji olympique ko maɗi mbatte waɗede e nder leydi kala hande tir à l'arc mana wedde gollaji ene waɗe e nder Sénégal e janggo sen keeɓiɗo neɗɗo goto pijowo ɗum o heblanta ko wonde homo fija e nder leydi Sénégal kono o heblanto ko pour so yeehi fijoji jeux olympique jogorɗi faade firti wadde hunde fotani tan wonde yen mbaɗ ɗum keplan ɗen e ko ɗum ɗo mais mbaɗen ɗum e nder leydi men beelema kadi janggo par ce que koye nder leydi ko mbatten koye nder leydi ko hen jomum wawata ha hande hebde ko wiyete ko expérience ko hen jomum andata holko ngakkira holko foti ɓeydude nde mbawa hirodirde woɓɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe caggal leydi saabu aroɓe hawrutoɓe ɗon ɓe mo kala wonko hebli ha wawi ɗon yettade wadde ɗin ɗon fannuji heblogo ene waɗi hen fayi eyo Moussa so diwi dogdu lumbugol judo hay tir à l'arc mo mbiyanoɗa e banggue fukko koyngel kam ma wayɗe mbawi wiide ɗamina
ɗaminare ne joga e Maroc e Égypte ɗiɗi ma tawe kawdire ɗiɗaɓal timmal keɗoɗen Achraf Hakimi Maroc najo o ene hollo weltare muɗum caggal neɓe keɓi kaw e dow Amérique. min mbaɗi golle mawɗe min puɗɗiri no moƴƴiri kadi e tinnare moƴƴere e ngal kawodiral emin joguino yidde loggol gaɗanol ngol ɓeydi kadi hoolare min nanni loggol ɗiɗaɓol ha e tataɓol min weltima no feewi e wadde tarika leydi am mbeɗa ɗamini so ɗum jokki min keɓa desowal. eyo on woni Achraf Hakimi ɓi Maroc o wi omo ɗamini so ɗum jokki ɓe keɓa desewal timmode hakkude Égypte Maroc ene wona eyyi ene wawi wonde saabu ɗum Maroc eɗen gandi sa ƴeewi ɗiɗo dummunaji ko darde bande fayida ɓe daari ko fate batte fufkoyngel Égypte kadi ko noon wadde kono France Espagne e jogui darde mumen eyyi France Espagne ne jogui darde mumen kono noon sa ƴeewi ɗo joni ko fati batte fufkoyngel Afrique surtout ko wayno Marocain e ala ko France ɓurani ɓe saabu ɗum foof koye terrain he tan no jirumi oɗo Maroc ni e oɗo Égypte ni kadi boɗa en tout cas ɓuɗɗami ni wonde maɓe mbaw darande badde fayida ko fati hakkude mabɓe leydi badino leydi France. anda holɓen pettidoyde final hakkude France Maroc e Égypte kono kam maɓe tawi Espagne to final to sabu sa ƴeewi Espagne mo jiimi ko way kono Espagne e oɗo euro ni kala pottal ngal ɓe mbaɗi ko pottal ngal ganduɗa ɓe piyat kono kadi eno pirni koye dow mbaadi ɗi ganduɗa ala sikki sakka sa ƴeewi France hakkude maɓe Argentine ko bijel gotel te ene mbawno yoptade ɓe jaaha tiroɓe mbaɗa hen kono noon no mbiɗa ni ɗon kadi to banggue Égypte e Maroc ene wawi wadde ko ene haale saabu en jii kamɓene ɗiɗo dumunnaji hono no mbiɗa ni eɓe ƴelliti no fewi ha tengti oɗo forodira windere yawtongo ko hayso tawi wonano kippu goto kono ɓayde tan heɓe jogui gonɗo miijo woni ko wiyete ko philosophie wawde ɓamtude pottite mabɓe walla mbiyen fukko koygel e nder leydi mabɓe wasata kadi eɓe jogui waɓen Achraf Hakimi en ɓe ganduɗa hannde ko gayi mawɗi e nder ɗumɗoje heeɗiɓe ɓene gaddi miijoji mumen accuɓe kaala miijo mabɓe yoɓe kaala wasata waɓen Ousseynou Tall ene ko dandi hen ene jogui miijoji kono mi sikki tan Aissatou Ly Espagne kam ma tawi fettoɓe final ɓe min ɗamini keɗoɗen heeɗiɓe ɓene holko miiji ka haala olympique e fukko koyngel Espagne kañum e Maroc hawrata France kañum e Égypte en yii ɗum wonnono Maroc wonnono équipe ɓurɗo e marde logguji e oɗo e compétition e enen de yakara meɗen woni final o ko Égypte kañum e Espagne fitta e ɗum wonnono final o ko Espagne hokkuɗen kawgal ngel so en garte teskoji teskiɗen e équipe aji dongre men Afrique mbawɗen wiide tan en teskima hen ha joni Afrique wonko ngakkora to banggue coftal ɓalli woni to banggue fuku to banggue basket to banggue lumbade to banggue fuku ngorema foof Afrique ene woodi ko ngakkora hen ha joni en dañi noon fartange leydi Maroc leydi Égypte kamɓe ɓe mbawi yaade ha ɗiɗaɓal timmode eɗen joguiɗo leydi Maroc ma fool janggo leydi Espagne leydi Égypte kadi eɗen ɗamini tan hakkude muɗum e leydi France weeɓata kono noon eɗen ɗamini tan leydi Égypte ma fool leydi France. Eyo a jarama yo Allah wat ɗum Égypte e Maroc timmode ene wawi wonde hawnaki wona Moussa noon kañum wonno ko min ɗamini tan ko Espagne fettitta e final hetto noon ko holmo pettitta Espagne so Espagne yeehi kay hankadi Maroc yata inde mbiɗa andi kam Espagne kam ɓe pettata final hetto noon ko holon jogata tawtede ene wawi wonde Égypte ene wawi wonde France so tawi mbiɗa ko Espagne yahata ene wawi wonde kadi leydi l'Afrique ɗiɗa woni Maroc e Égypte so ɗum waɗi desewe ɗe garta ga hen tedduɓe e banggue fukkucenglel walla mbiyen basket kam ɗaminare ne jogono e Soudan walla mbiyen Soudan du Sud jaafa ɗon kono ɗum kam hankkadi nden ɗaminare gasi wonde wonno kamɓene ɓe jaltinama heddi noon koye banggue rewɓe ɓe kam Nigéria kañum yawti e dawal nayaɓal timmal ngal
tedduɓe en jettima e kaddi ndi so ɗi wi noon fijoji mawɗi adunaru tan e banggue fukku koyngel ha hande eɗen mbawi wiide hanki ko unité classique ko waɗi hakkude diɗɗal Moussa Oumar Bari ngal Barça e Real ko Barça noon loggiɗiɗi makki cehlagal wonno kono kamɓe ɓe nanguira ɗum cehlagal saabu ɓe gaddi mawɓe maɓɓe foof Modric ari Rudiger ari Lucas Vazquez ari Brahim Diaz ari hatta sukaɓe Barça ɓe nangi accaɓe waynodire heeɗiɓe ɓe hatta ɓen piiɓe tedduɓe on jettama heɗogol mon lobbol min jetti Mamadou Fall min jetti heɗɓe karallagal ngal ha yontere arore e toɓɓere wonde